أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en ngari haa jooni e yewtere meɗen Konngol Lislaam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Hannde so Allah haaji, kaaleten koko faate ko tiiniɗen ko woni holɗum taaske e leyya. Aywa, ene taaske so ari, woni ñalawma juulde o, woni ñalawma battuɗo 10 e lewru meɗen taaske. Ine sunnina, ine waɗa sunna e kala juulɗo kattanɗo, gorko walla debbo, suka walla mawɗo, eey, joom hakkille walla hatta mo alaa hakkille kaangaaɗo, njaafoɗon, mo sellaani rafi hakkille, so tawi ine jogii, ine layyo. Layya o teskaaki bannge ƴoƴde, jogaade hakkille walla waasde jogaade hakkille, hellifeede walla waasde hellifeede, hono no yoga e geɗe keddiiɗe ɗe. E ko hay mo alaa hakkille o, so tawi ine waawi soodaneede e jawdi mum, eey, walla suka, hay so tawi ko alyatim, bammum ine acci jawdi, eɓe mbaawi sonneede heen. Ko kattanɗo layyoto. So wiyaama noon kattanɗo layyoto, waɗde mo hattanaani o, hay so tawi ko gorko, hay so tawi ko joom galle, hay so tawi ko ɓesnuɗo, hankadi layya waɗɗaaki mo. Eey. Layya noon ko sunna teeŋtuɗo, ko gooto e sunnaaji teeŋtuɗi ɗi jeya. Aha. Ko gooto e sunnaaji teeŋtuɗi ɗi jeya. Kono noon, mo hattanaani layya waɗɗaaki ɗum. Eey. Te layya o ina yona mo kanko joom galle o. Eey. Ina yona kadi ɓe ngannduɗaa nafaqe maɓɓe koye makko woni e bannge baraaji ɗi. Aha. So soodi layya o kanko gooto, baam makko e neene makko, foti ko ɓeen ngoni e galle he, walla ko miñiiko, walla ko mawniiko, walla ko waawi wonde fof, kamɓe ɓe kattanaani layya. Kanko omo waawi anniyaade ɓe e bannge baraaji ɗi, ɓe keɓa heen. Ɓe keɓa e baraaji layya o. Eey, taw ɓe loraaki. Eey. Layya wona wayno ko ɓuri heewde, galle o gooto fof soodat. Eey, gooto fof soodat. Debbo jeewo sonde, walla sooda, debbo lembo sonde, tataɓo sonde, walla ko nanndi heen, gooto fof layya mum. Eey. Ko ɓuri heewde joom galleeji ni, soodanta ko rewɓe. Soodana jeewo o layya mum, soodana lembel ngel layya mum. Kanko noon to layya makko woni, o alaa layya. Tawnoo ko kanko waɗi. Ɓay kanko soodani ɓe. Kanko hattani. Coodanaaɗo kam hattanaani, on waɗde layya waɗɗaaki ɗum. Coodanoowo on ko kattanɗo. Kanko waɗɗinoo de, o soodana jeewo, o soodana lembel. Gasi. Te so soodiino kanko layya gooto, o anniyiima heen galle o, ɓay ko dewal Allah, wonaa koongu waɗirte, wonaa yeengo waɗirte. O anniyoo heen debbo lembo o. Ay baraaji ɗi o heɓata, so tawi ko 100 heɓetenoo e layya mo soodi o, debbo o heɓan 100, kanko heɓa 100. O anniyoo heen debbo makko ɗimmo o, on heɓa heen 100. O anniyoo baam makko, baam makko heɓa 100. O anniyoo neene makko. O anniyoo ɓiɓɓe makko, kala ɓiyiiko gonɗo e galle he, walla miñiiko, walla kaaw makko, kala mo ngannduɗaa kanko nafqatnoo ɗum, foti nafaqe o koko waɗɗii mo, hono neene makko e baam makko, walla waɗɗaaki mo, hono kaaw makko en walla woɓɓe. Kono noon kamɓe koddi, sarɗi o ko yo taw eɓe koddi, e yo taw kadi ko bannge eɓe njiidi to bannge enɗam, to bannge ƴiiƴam. Eey. Ɓeeɗo, omo waawi anniyaade ɓe kamɓe fof, kanko joom galle o, o nawora ɓe e layya he. Ɓe keɓa baraaji ɗi. Eey. Ɓay ko dewal Allah. Yo waɗir no yiɗiri ni. Kono alaa, yo Allah faabo. Ɗum waɗi dewe meɗen Allah, dewal, dewe Allah. Won heen ko ngannduɗaa eɗen mbaawi wiyde ne sattani yoga e yimɓe. Kono Kañum e sattude fof, fanndinde ɓuri satde. Ay neɗɗo wartoɗo ñamlo ga, tallo ga, dogoto gila hade koorka ne, ne wadda heen, haa heɓa layya, sooda layya muɗum. So ari kadi, ronka fanndinde layya o. Holɗum? No waɗiri ni. Hankadi o wonanimo tampere. Tawa Allah jaɓanani mo ko fonno heɓde heen e moƴƴi o heɓaani. Sabu o waɗiraani no Allah yiɗiri ni. Allah so yamiri en huunde, en mbaɗatno yiɗiri ni, on sahaa o waɗana en heen ko njiɗɗen ko. Kono noon, kala mbaɗirɗo dewal Allah no yiɗiri kañum ni, heɓata heen ko foti heɓde heen ko. Eyi, Allah ko jogiiɗo fulla e faayida. Allah kañum wona noon. Omo waawi anniyaade heen kamɓe fof ɓe keɓa. Eyi. So tawi o waawa, woto o ñamlo yo accu, waɗɗaaki mo, te kadi o malaama. Sabu o heɓi layya mo ngannduɗaa kam pellet on layya ko jaɓaaɗo. O heɓi baraaji layya. Sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o layyiima e jawɗi ɗiɗi. Jawdi wootiri ndi o wi ko layya makko kanko sallallahu alayhi wa sallam. Jawdi heddiindi ndi ko kala mo heɓaani layya e leñol makko haa ñalawma darnge joomum heɓi layya. Ay. So tawi kanko o yondiniima e layya Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sabu o alaa, o waasi ñamloyaade, o waasi wujjoyde, o waasi jamfoyaade, o waasi lorde hoore makko, o malaama o heɓi coggu layya. Ay, ɓay ko baraaji ndaranɗo ɗen. Ɗi ko haɗi jonnino ɗen e layya Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kono yo Allah faabo. Woɓɓe heen kadi ko rewɓe ɓe woni ngaccata. Kono rewɓe, il faut ɓe nganndine layya wona teŋe. Eyi. Kono so a yii rewɓe woɓɓe ne duka bone layya, jawdam ɓe mbiyata. Min a sodnaani kam jawdi. Kono wona aan sodante, ko joom galle sodanta ko hoore mum. Te kadi layya wona teŋe maaɗa. Saka aɗa duka heen, aɗa suuto heen, aɗa mettina heen. Kono yo Allah faabo, ɓay enen ne kadi ken waawaaɓe. Hay so tawi wona kanko jeyi en puntondiren e makko tan, ndaaren no mbadduɗen heen. Eyi, an kay, bonde yoni e wutte juulde ma, duk e wutte he. Kono layya, a jeyaa ko joom galle jeyi. So anndimaama heen noon, a heɓi baraaji ɗi. Eyi. Layya o noon, ko jawdi kala haldi so heɓiima. So alaa, tappaandi rewi heen. So tawi tappaandi heɓaaki, walla hay so heɓiima ni, aɗa waawi soodde mbaalu, mbaalu maaɗa. Sa alaa, cooda ndamndi kalaldi, sa alaa ndamndi tappaandi, sa alaa mbeewa. Kono min kam mbiɗa anndi, kala joom galle jaaɗo soodi mbeewa mum, reggini addi e galle, wona mbeewa ba tan, sa reenaaka hay aan a waalta ɗon. Te ko noon, sa waawa mbaalu, sa waawa jawdi, sood mbaalu. Kono hay mbaalu kay, yo Allah faabo, woɓɓe heen ne ngaccira noon ni, walla ɗannikino ni, wiya ko ɗanni haa juulde ɓenna. Sa waawa sood mbaalu ma, hey, ndeggina. Sa waawa cooda ndemndi, haaju ma alaa. So yiɗi yo meel, aɗa reggini e arde ne meela, yimɓe ne njecito. Ko Allah mbaɗirta. Dogde ɗum ɗo nde jooni ne hollira en le wona Allah waɗirte. Enen ko ma Allah ɓura faabaade en. Kala nde Allah timminaani golle meɗen sabu timmal makko, o teskii no ngollirten ni, so reenaaki golle men ko ɓuri heewde heen, walla ko ɓuri heewde heen jaɓetaake. Sa waawa jawdi, a waawa mbaalu, cooda ndamndi, sa waawa cooda mbeewa, sa waawa cooda ngaari, ɗum noon mi anndaa no wonirta. Hankadi, ngaari ɓuri famɗude martaba e mbeewa to bannge layya. Ngaari ndi, sa waawa a cooda nagge, sa waawa, no wiyeteno, ngelooba. Ngelooba ɓuri famɗude heen martaba. Kono to bannge jaanooɗo hajju ine waɗa hadiya, ngelooba ɓuri mawnude martaba, rewi heen ngaari, noon jipporto, rewa heen jawdi, rewa heen mbeewa. Kono to bannge layya kam, ngaari rewi e mbeewa. Kono kam neɗɗo wiyataake so alaa coggu mbeewa yo sood ngaari. Eyi, ina gasa, ne waawi wonde noon aɗa jogii, aɗa nehi gayi ma e galle he. Kala neeɗo gayi mum noon, pullo joom nayi, aɗa jogii nayi ma e galle ma. Eɗe ngoora, eɗe ngarta. A alaa jawdi, ɗum wona haala. Hirsu ngaari. Eyi, walla so gelooɗi njogiɗaa kirsa heen. Kono yo Allah faabo. So tawi jawdi ndi a heɓi layya, kirsata ko caggal nde almaami hirsi, ñande juulde nde. So almaami juulni yimɓe haa gayni, o hirsa layya makko. Ko keppuɗaa fof kam, fad haa o hirsa, fad hutba o haa gasa, haa o hirsa, njaha kirsoya layya ma. Layya o, aɗa sakko heen, aɗa hokkira heen, aɗa defa heen, ñaama aan e galle ma. Kono noon a yeeyata, hay nguru ngu a yeeyata. Eyi, a yeeyata heen hay dara. Eyi. A defan heen, cakkoɗaa heen, a mofta heen haa balɗe ma garooje ɗe. So tawi a waawaa kadi, a heɓaani coggu layya ñande juulde nde, ñande Samba juulde o, woni ñalawma ɗimmo juulde o, kirsa heen layya o. So a heɓii cooda, so a heɓaani ñalawma tataɓo o, so a heɓii cooda, so a alaa haa naange muti ñalawma tataɓo o, jippimaama. Hankadi jippimaama. E kono ɓuri heewde heen so coodaani, so kirsa keɓaani ñande juulde, alaa balɗe keddiiɗe heen. Min kam so Allah mi meeɗa hawrude heen, meeɗa yiide neɗɗo ina soodi ñalawma ɗimmo o hirsa layya walla tataɓo. Ne waawi taw ko Allah waɗi sutura tan, kaalis ne keewi, gooto fof ne sooda ñande juulde nde. Ko ɓuri heewde heen. Kono so a alaa, anndu sunna o jippaaki ma haa ñalawma ɗimmo, haa ñalawma tataɓo. Wiyaama noon ñalawma ɗimmo o, so zawal ɓenni, haa hiiri takkusaan e les, puɗɗiɗaa heɓde, wata hirsu, accu haa ñalawma tataɓo o kirsa caggal, hedde zawal, ko adii zawal, walla hedde zawal. Eyi, won annduɓe wiiɓe kadi alaa. Ñalawma ɗimmo o, hay so ko naange mutiima, on ñalawma ɓuri e ñalawma tataɓo o. Eyi. Saɗa ma hirsude layya ma, sa fini ñande juulde nde, ene yiɗa jogitoɗa, mbasa ñaamde, mbasa yarde. Ay, ñande juulde koorko, so neɗɗo fini, ko ɓuri yiɗeede e makko woni sunna ko yo haccito hade makko juuloyde, yo ñaam. So foti ko walla o taƴira tamoro. So fini yo ñaam, hay so ko tamorooji tati, walla ndiyam o yara, walla o meeɗa e mburu seeɗa, walla ko waawi wonde fof, o juuloya. Kono ñande taaske yiɗa ko so neɗɗo fini ñande juulde nde, o waasa ñaamde, eyi, o waasa yarde, o wayi hono koorɗo ni, o jogito, hawo juuloya, hawo arta, eyi, hawo hirsa layya o. Eyi, yiɗaama noon o taƴira heeñere layya makko. Eyi, walla so tawi o alaa layya, ko goɗɗo layyoto e galle he, kanko ko o tenkoowo layya, o tenka e heeñere on, on sene taƴa, o taƴa heen. Eyi. Ɗum kadi so alaa, so heɓaaki kadi haa jooni, moƴƴi mburu e kafe so heɓi, caggal muɗum o ñaama. Ene yiɗa kam o jogito, o waasa ñaamde, o waasa yarde, haa caggal layyaaji ɗi kirse. To woni ɗo, kirsoowo ɗon layya o, o ndaara haa on hirsa, caggal muɗum o haccito. Aha. Sa fini, lootoɗa lootngal janaaba, nganniyoɗa noon lootanaade sunna iidi o, juulde nde. Lootoɗa. Sa lootiima noon haa a gayni calligoɗa. So tawi aɗa wonduno e janaaba, a lootaniima janaaba o, lootngal sunna no wiiraani, lootngal jaaɗungal e sallige ngal, aɗa waawi juulirde noon tawa a salligaaki. Kono noon so tawi lootaniɗa ko sunna, ñande juulde, lootngal juulde ko lootngal sunna. Lootngal juma ko lootngal sunna. Ɗiɗo sa lootaniima ɗum, alay sago calligoɗa. Sabu lootngal ngal tan waawa rondaade juulu o. Lootngal ngal ko sunna, te salligaade fuɗɗo juulde ko farilla, sunna waawa rondaade farilla. Wadde annduɓe mbi, sa lootaniima lootngal ngal haa gayni, anniima lootanaade sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sunna iidi o, on saha calligoɗa. Ɓornoɗa comci, sa heɓi kesi ɓuri moƴƴude. Ñande juulde, comci kesi ɓuri moƴƴude. Ñande aljuma, comci daneeji ɓuri moƴƴude. Ñande juulde wiyaama kadi comci ɓaleeji ɓuri moƴƴude. Aha. Sa heɓi comci ma ɓaleeji, ñande juulde wiyaama ɗum ɓuri moƴƴude kadi, ene yiɗa. Aha. Kono kesi kam yo won kesi, kesi ɓuri moƴƴude. Sa heɓi kesi, ɓornoɗa. Mbaɗa uuranteeri haa uura. Aha. Ngona e yaade noon, aɗa wiya, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Ɗum woni Allahu akbar, Allah ɓuri mawnude kala ko mawni. Allahu akbar, Allah ɓuri mawnude kala ko woodi. Allahu akbar, Allah ɓuri mawnude kala huunde. Kabira, o mawni manngu ngu omo haandi kanko Allah. Walhamdulillahi, denndaangal jettooje ngoodani Allah. Kathira, ko heewi, ko alaa to haaɗi. Wa subhanallahi, senaare woodani Allah. Bukratan, kala subaka, wa asila, e kala kikiiɗa. Eyi, kala subaka e kala kikiiɗa, senaare woodani Allah. On e wiide ni, ngona e wiide ni aɗa yaha. Ene yiɗa kadi saɗa yaha juuloyde laawol ngol ndewɗa ngol, saɗa arta ndewa gonngol ngol jiida e ngol ɗon. Aha. Nde njahata nde laawol ngol ndewɗa ngol, saɗa arta ndewa gonngol. Eyi, wiyaama ko laabi ɗi fof kadi ma seedane ñalawma darnge. Eyi, ala kulli haalin ko sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kanko e sahaabaaɓe ko noon ɓe mbaɗatno. Eyi. So a arti jokka enɗam e bande en, profita. Oɗon jarlo, oɗon jaafo. Eyi, ɓay neɗɗo. Haqqe ne yaawi, haqqe ne famɗi. Haqqe ne famɗi. Profiten heen, jaafnoɗen banndiraaɓe meɗen haqqe. Jaafoɗen enen ne kadi. Jiɗɗo yaafeede yo yaafo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, kala mo yurmotaako yimɓe, Allah yurmotaako mo. Hono noon kadi kala mo yaafataako yimɓe, Allah yaafataako mo. So a yiɗi yaafeede, a yaafoto. Te wonto haali kadi o wi woni baghil. Baghil e arab way woni ɗawoowo, woni neɗɗo nayɗo mo rokkirta. Walla mbiya mo junngo mum taƴi dow ga. Kono o wi nayɗo wona tan mo rokkirta, alaa. Ko biyoowo haqqe makko e yimɓe ɓe ko mawo jagga haa gasa. O accata haqqe makko ɓenna. Aha. O accata haqqe makko yaha. O yaafotaako so tooñaama. O jaɓata tooñeede. Alaa neɗɗo so a wondi e yimɓe a tooñete. Tooñeɗaa tigi nganndaa ka tooñaaɗo. Yimɓe ɓe ngonduɗaa ɓe mbiya ko aan o tooñi, ɓe njanay ma. Nganndaa tigi ka tooñaaɗo. Tooñɗo mo ina anndi ko kañum tooñ ma. Kono kamɓe ɓe nganndaa ɓe mbi ko aan o tooñi, ngaccira noon haqqe ma. Mbasa wiide alaa forcé tan ko ma kollaaɓe wonde ndeke kanko tooñi wona aan. So ɓooyi ngona mettuɗo ni, ngona mettuɗo wuurdude. Waɗa duge maɓɓe sahaa. Woodan e geɗe keɓɗe ma. Welaani yimɓe ɓe majju ma, mbasa haalde ngaccira noon, deƴƴere nde ɓura. Wonto neɗɗo deƴƴata, muusalla mum, walla tooñannge nge o tooña, o deƴƴira sabu kam sabu deƴƴere nde ɓuri haalde nde. Eyi, on sahaa njaafoɗa. Wati wi a yaafata ho kaari waɗiima nanngam. O waɗiinooma nanngam, o ara ɗo ñande juulde tan, aɗa yarlo, aɗa yaafo tan, ko suuɗi e ko feeñi tan ngaccira noon. Alaa, yaafo. Hay ko suuɗi e ko feeñi. Mbasa wiide aɗa wona mettuɗo, alaa ko suuɗi ko ma kaalna kam haa gasa. Alaa, yaafo. Aan wonɓe tooñɗa e suuɗaali, wonɓe ñooɗa, ñoore koko suuɗi. Ñoore koko suuɗi, a ñohi ñoore, te Allah fondi ñoore koye jiimde e neɗɗo maayɗo. Jagga laɓi ma aɗa taƴa. Aɗa waɗa hono layya mo kaalanɗen jooni o no foti waɗeede ni. Aha, aɗa ñaama, aɗa jooɗa aɗa ñaama. Te ñoore koko suuɗi. Ɓay aɗa tooña e suuɗani. Kanko ne so ko wiima ko suuɗi e ko feeñi. Wi eey, annde kadi profita. Sabu kanko ko tooñ ma ko aan lorata mo. Sa yaafimo mo, ha ɓeydoto yaade heen dow, yaade heen yeeso tan. Aan ko tooñaama ko, ko ɗum woni ko lorata ma. Eey, neɗɗo o tooñiima, ɗum alaa baasi, yo yah. Aan o noon, so a tooñiima, ko ɗum woni bone o noon. Yo Allah dandam e bone kaari. Alaa bone kaari, ko kaari lorata. Aan o bone ma mo mbaɗɗa o, ko on woni ko lorata ma. Wota ndaar wonde aɗa yaafo joomum, alaa, ndaar ko jaafeteɗaa ko. Eey. Mbasa naworde ɗum. Njaafnoɗaa bannde en, profita heen. Ko suuɗi e ko feeñi, annde kadi njaafoɗaa. Njaafondiron. Aɗa yarlo, aɗa yaafo, min ne mi yarliima, mi yaafiima. Heewɓe noon, aɗa yarlo, aɗa yaafo tan, joomum wiima yo en mbattuni mo wuuri, yo Allah humpi ɗon manngu. Alaa. A wiima mi yarliima, mi yaafiima, heɗo haw wiima mi yarliima, mi yaafiima min nene. So wiyaani noon, ndefta heen. Eey, woɓɓe ko sabu tawa ngannda. A wiyan aɗa yarlo, aɗa yaafo, joomum mbiya, joomum wiima aɗa yarlo, aɗa yaafo, mbiyaama mi yarliima, mi yaafiima. Anne aɗa yarlo, aɗa yaafo. O wi en yo Allah hokku, yo Allah hokku en wattude ni mo wuuri walla ko nanndi heen. Alaa. Wiimo aɗa yarlo, aɗa yaafo, haw wiima mi yarliima, mi yaafiima. Gasi. Laaɓa e on bannge. Nde wonno yimɓe so ngondi toujours tooñondirat. Allah yaafo en, enen fof kadi, sen jaafondiri tan, Allah yaafoto en. Jokka en ɗam e bannde en. Ko noon, juulde ko dewal Allah, ko ñande weltaare. Eey, ko ñande weltaare wonande juulɓe ɓe. Kono noon, fof ko waɗetee heen ko kadi ko dewal Allah, Allah koko jaɓata. So waɗiraama sabu Allah. Sabu ay oɗo layya mo kirsata. Layya, coɗɗo layya 100 000. E coɗɗo layya 10 000 fof, coɗɗo mbeewa muɗum, e coɗɗo jawdi ndi laadum muɗum mo 100 000 walla 140 walla ko nanndi heen. Aɗa anndi ko Allah sohli heen, wonaa teewu o. Holko o wi? "Lan yanala Allahu luhumaha wala dima'uha." Teewu o yettotaako Allah. Ko teewu o heewi fof, ko jawdi ndi fayi fof, teewu o yettotaako Allah. Ƴiiƴam ɗam kadi yettotaako Allah, hay dara yettaako en Allah. Holko yette Allah? At-taqwa minkum, kulol Allah, ko mbaɗirɗa sabu hulde Allah, sabu rewirde Allah. Ɗum woni ko sohli heen ko. Eey, ndeke neɗɗo so soodi layya mo 100 000, tawa o soodiraani ɗum sabu kulol Allah, o soodiri ko sabu yeengo, o heɓata heen ko heɓete heen ko. Coɗɗo mbaalu muɗum, addi hirsi sabu kulol Allah, sabu waɗirde sabu Allah. Oɗo ko oɗo heɓi layya. Eey, sabu ko wiyetee layya, reento heen laƴowol. Jawdi ndi ine laƴa, laƴgol ngol ngannduɗaa ine feeñi, yonaani layya. Eey, jawdi ndi ngannduɗaa yitere nde koko ɗokkiɗi, yonaani layya. Jawdi ndi ngannduɗaa koko fooƴi haa alaa ɓellere, hay dara, yonaani layya. Jawdi ndi ngannduɗaa laasi ki ine taƴi ko ɓuri tataɓal, yonaani layya. Jawdi ndi ngannduɗaa nofuru ndu ine seeli haa nder walla ine taƴi ko ɓuri tataɓal, yonaani layya. Jawdi ndi ngannduɗaa allaandu ndu ine heli, to heli ɗo ine adda ƴiiƴam. Eey, ko to wuuri to heli, wonaa to soɓɓe to dow ga. Yonaani layya. A faami? Ɗe e jawdi ndu ngannduɗaa hunuko ne yaltina, ne luuɓa, taw sellaani, yonaani layya. E ko nanndi heen. E jawdi ndi ngannduɗaa koko haanga. Eey, jawdi ne haange, yonaani layya. Kono ɗee ɗoo geɗe fof, ko haa layya ma o waawa sellude to maa ɗo. Waaw mbiyaa kam, ko feeñan maa ko kam a heɓii layya. Kono noon ko suuɗii ko woni holɗum? Mbaɗiraa sabu taqwal, taqwa, sabu kulol Allah. Kulol Allah ngol ɗo timminta. A reeniima ɗee ɗoo geɗe fof biyaaɗe ɗe, a heɓii layya o. Kulol Allah ngol tan mbaɗataa so a fayi hirsude, nganniyoɗaa. A anniyiima hirsude oo ɗoo layya, aɗa anniyi waɗi ɗum sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hay so tawii ko adii ko a waɗi, a holliriino yimɓe ɓe, a humii damar galle ma pour yimɓe yo ngar ndaara layya o ne mawni, walla a soodi mo million walla ko nanndi heen. So a fayi haa hirsude, wii kam a anniyiima hirsude oo ɗoo layya, aɗa anniyi rewirde ɗum Allah, aɗa anniyi mawninirde ɗum Allah, aɗa anniyi waɗirde sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Aɗa ñaago yo Allah jaɓane, kirsa. Ay ɗo, kala ko nganniyoɗaa ko adii ɗum, kala ko mbaɗirnoɗaa ko adii ɗum, a hisii heen. So a fayi hirsude, sabu huunde fof ko wattande nde, battane moƴƴe, ɗum woni battane moƴƴe ine ñaage. Ko wattande nde waɗi nafoore. So a hirsirii ni, hankadi so a teewo, hay so a yehi aɗa hollira walla ko nanndi heen, hankadi nde kirsataa nde, ko ɗum woni ko Allah sohli ko. Aha. Mbaɗiraa ni kam mbele keɓaa layya o. Banndiraaɓe, eyo, ɗum ɗo woni ko tawnoɗen ko faati e ñande juulde nde, ko faati e layyaaji ɗi. Aha. Hawre kadi ko joginɗen e hojomaaji timmi, wadde en kaaɗan ɗo. Eɗen ñaago tan yo Allah jaɓan en layyaaji meɗen, yo Allah newnu joom galleeji ɓe keɓaani layya ɓe taw. Ɓe cuwa humde ɓe, yo Allah newnan ɓe, ɓe keɓa ko ɓe kumi, ɓe keɓa ko ɓe kirsi, Allah jaɓana ɓe kadi so ɓe layyiima. Aha, Allah hokka en taweede juldeeji keewɗi garooji. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Minen min njarliima, min njaafiima. Yo Allah renndin en, yaafo en. Yo Allah renndin en no renndiniri en to ɗo ni. Eɗen mbaɗa juulde, eɗen juulda to jamaaji men. Yo renndinir en noon aljanna janngo, sabu fof ko ɗum ɗaɓɓetee heen. Wonnoo ko yeewtere meɗen Konngol Lislaam. Eɗen njaaranno to bannge kameraaji to musidɗo meɗen Jibi Dieng, e to bannge montage musidɗo men Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.